weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe africa weltare tv takkusana yoni to Sinthiane Diakiri to Houdallahi to Ɗal Haya to Mafondu to Lodiol to Mareysa to Lobbudu Barogala to Jeeriyel Tumbere to Jingue Jeeri ko on takkusan juuɗa ha to dal ceerno Hadi Oumar Sy to Joola ha to dal ceerno Data to ñaabine ko taari ɗum kala ene jeeya gardini kabaruji men to leydi Mauritanie ko alarba janggo o wonata goo lewru wiyetendo Muharrama woni tigui hitande ñalawma gadano darde hitande ujunere temedde nayyi e capanɗe nayyi e joyyi caggal fergoniraɗo men sallllahu alayhi wa sallam ko ñande nogas jeetati lewru juillet ko ñande hen kadi wonata ñande harana to leydi Sénégal F24 ɓe kolori tigui wonde koɓe yuɓɓinoɓe seppoji mabɓe jaam yamigo ñande aljuma paaɗo hollide mette mabɓe e laamu Macky Sall e namdade kaydi dendagal prisonnier politique kala goppitte haalaɓa to leydi Mali ɓoyata fuɗɗo ruma consultation woni tigui holkisade o pirde ɓeena wonduɓe e ñaw gonduɗe e guite e nder leydi he tawa kadi ko ruma opération consultation kala ko gratuite to leydi Tchad temedere sappo prisonnier ko ɓen tigui woni woppitaɓe taw ko hoolede leydi ndi yamiri yoɓe goppiti e mbadi grâce présidentielle bisimilla mone ketti hotodirte joni piren pattiren aadi biladi salade aadi ɓiri furi fittude aadi ceerno Djiby Sy wi ko fittata aadi hakkude mum e hettiyankoɓe weltare ɓiɓe fulɓe andu diine man ceerno Djiby Sy ko wittiyanke ko safriyanke safruji fina tawa ceerno Djiby Sy ko jaadino ɓalawal e danawal kala ceerno Djiby Sy ko laaɓɗo reedu malaɗo wune ceerno Djiby Sy ne safra fiiji kewɗi ɗi jiida cirol ko wayno kista fibroma dogam sitta rewɓe ronkuɓe sowade rewɓe dartoraɓe kala ceerno Djiby Sy ne yawnan ɓe wolɓe ustoraɓe gorago e yawɓe dahmitade kala ceerno Djiby Sy ne jogui leɗɗe e fannuji tati hen fannu goto sa ƴetti ɗum fodde sappo e rafin yaltema ha laaɓa fannu ɗiɗaɓo sa ƴetti ɗum fodde sappo e jeenayi rafin yaltema ha laaɓa fannu tataɓo waddete koye gawri samme walla gawri ndemiri woni suuna so tawi a waɗi no wirumani fodde temedde rafin yaltayma ha laaɓa ceerno Djiby Sy ne jogui pegge e usula bawɗe neldede kala leydi e kala continent neɗɗo wawi wonde taw ko ɓeydoje arsigaji pittoji dabruji ceerno Djiby Sy ne jogui leɗɗe wonande usuraɓe gora gobbeteɗe muuɗa hirde noon ko yeddi ƴeewa ƴettat joni jiɗɗa hoorema hano hannirta ni ceerno Djiby Sy ko laaɓɗo reedu malaɗo wune so tawi o yennama ka miskino safruma ha mbiya wen taw hay mbuɗa yoɓani so wona noon wonduɓe rafiji ɗiɗi on janowo hoore walla mo wara sirdeji bahliɗi hoore mum ha habba ceerno Djiby Sy ne andina dendagal kilineɓe mum e oɗo saaha joni mo tawi nder leydi Sénégal to wuuro wiyetego Agnam Siwollo woɗɗani collége keso wuuro ngo ma yiɗon galle goto nan ɗon ene waɗa karoje boɗeje koye nder on galle ceerno Djiby Sy tawate ceerno Djiby Sy ko bawɗo listihar an jiɗɗo waɗnede listihar ko indema inde nenema dokkatamo o haala ko wonema ha mbiya yoni jiɗɗo waɗnede listihar wonɓe nder leydi Mauritanie ko ujunere uguya dendagal noon leyɗele ñamoje CFA ko temedde nayyi CFA jiɗɗo waɗnede listihar ceerno Djiby Sy ne jogui numéro mum weev kadi ko numéro orange money ko 00 221 77 653 03 67 ceerno Djiby Sy ene wiye dendagal kilineɓe muma tawateɓe nder leydi Sénégal yiɗɓe jokkodire makko tawi ko appel normal e oɗo saaha joni ko numéro leydi Sénégal mbaɗata ko 78 163 24 82
so tawi noon ko yimɓe jokkodire makko to banggue WhatsApp ceerno Djiby Sy jogui ko numéro leydi Mauritanie ko 00222 mbaɗa 47 22 80 84 ceerno Djiby Sy na andini dendagal kilineɗe mum wonde base makko to nakcoɗe no golla ha no hannirta ni ne tawi ɗon min ñi ko biyeteɗo ceerno Alassane Sy ko Allah Abdoulaye Malaɗo woni gadduɗo golleɗe ɗe no hannirta ni ceerno Alassane Sy noon heɓete koye numéro makko leydi Mauritanie ko 32 62 04 99 ceerno Djiby Sy ne wiye dendagal bandiraɓe mbadden dando faade makko caabune laaɓal socca ɓanndu maaɗa haa njiitoɗaa heen hoore maaɗa ene wonde gommage moƴƴo laɓɓinoowo nguru ɓanndu haa njiɗaa hoore maaɗa aan jogiiɗo taasuuji e ɓanndu muɗuma laamlaame baaye puƴe jokkondire caabune laaɓal e lallitaare jooni jooni njiitoɗaa heen hoore maaɗa caabune laaɓal e lallitaare ne wonde gommage kono kadi ɓe jogii juumri welndi kewndi cellal moƴƴunde suka e mawɗo e debbo cewiiɗo kala caabune laaɓal lallitaare are men adde men ko jama deppo maɓɓe mawɗo o noon tawete koto guuriki Samba Dioma ene tawi juuɗe sohna Kadja Sy sa yiɗi heen jokkodirta koye oɗona kono noon hewɓe émergent Dande Maayo e gardogola sohna Habi Sarr hakkunde Nawele e Demmankani ɓe mbeyɗi juuɗe maɓɓe faade caabune laaɓale lallitaare mo deppo mum mawɗo hannde o tawete to guuriki Samba Diom e juuɗe sohna Kadja Sy sa yiɗi heɓde caabune lallitaare laaɓala woto woɗɗo joni joni min dokkirma ɗen tongoɗe so tawi koto guuriki gonɗa jokkodirta koye sohna Kadja Sy mbatta ko 77 509 45 84 so tawi noon ko gardiɗo rewɓe émergent Dande Maayo woni sohna Habi Sarr mbatta ko 77 507 30 93 so tawi noon gonɗa koton cuuɗi meɗen Nawela jokkodirta koye Rougui Sarr mbatta ko 77 517 25 78 so tawi gonɗa koto Demmankani jokkodirta koye Boy Soumare 77 902 00 04 so tawi gonɗa koto Galoya sohna Aissata Touré 77 218 09 98 so tawi koto Mauritanie gonɗa e Sénégal e nokkuji ɗi kala hen ɗo gonɗa sa jokkodireɗe hen tongoɗe maɓe kalane to tawata caabune lallitare laaɓal ne wonde gommage kamen jumri kala kettode kaburuji mon e ɗemngal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. Jam ñalle moon musidɓe tedduɓe eɗen goni e mawbaare sappo e jeetati lewru morso hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e tati habaruji moon e ɗemgal pulaar e sawta he ko musidɗo moon sehli moon Ghalii Abuu Bah to karallagal ha mbawon yiiden to banggue nate ɓosoje ko miñi men sehli men Saydou Abou Bah kabaruji men e ɗemgal pulaar koto babaɓe puddortoɗen to babaɓe noon tawi nder Brakna e nder leydi Mauritanie babaɓe naaɓe noon tawi e fayre mawde e jiilaw mawɗo no fewi caggal kay majjirede ɓe ɓinguel mabɓe biyeteguel Amadou Bah ɓe kadi ene mbiya guel Mamadou Bah kanko Amadou Bah noon guel yarata koye duuɓi joyya ene teska noon guel wona bawɗo haalde nene maggel noon ene wiye Kadiata Sallah baba makko ene wiye Ndiaye Bah guel majjino guel noon ko guel majji noon koye nder babaɓe kene wona hande balɗe nayyi dendagal koreji mabɓe dendagal babaɓe naɓe kala nana daari kay jiilaw tigui taw ko jiilaw cattude no fewi ko ronko ɓi kaye andude to guela heeɗi eɓe mbaɗi erago noon faade dendagal julɓe kala tawateɓe to rewo e worko kala kay bawɗo yiide guel nde tinnoto wawa jokkodirde e ɗeɗo nodjiɗo guel walla nanɗo haala maggue nde wawa tigui jokkodirde e konɗo noddir kono woni mbaɗa 47 52 58 92 walla so tawi ko banggue Sénégal mbaɗa 00 221 mbaɗa 77 900
869 53 mbaɗa 30 walla kadi aɗa wawi noddude numéro kongo ko 00242 06 620 21 86 ko baba makko toko sono wiye Ibrahima Baro eɗen mbiya tan yo Allah hollit ngel tawa engel selli engel wuuri engel jaam allahumma amina ya barke Qur'anul Karima ha joni kabaruji men ɗemngal Pulaar to leydi Mauritanie ha joni mawɗo taw ko communauté Mauritanie naɓe wurɓe to leydi Koyti biteɗo docteur Mohamed Mahmoud Wula Jalal Tolba o waɗi golle paydiɗe feewi so addude balal makko kay faade gonɗo oɗo suka debbo gonɗo major baccalauréat tawi ko filiére lettre original woni série o noon hono biyeteɗo on suka debbo biyeteɗo Fatimetou Samba Ali Sari Fatimetou Samba ale yuwata garɗo kañum ari premier kanko ari première taw ko série o woni original moyenne o heeɓi noon ko moyenne de 14,51 sur 20 woni e nder toɓɓe nogas jiilotonoɗe heeɓi hen 14 piccal capanɗe joyyi e goho ko ɗum woni ko heeɓi oɗon noon hono docteur Mohamed Mahmoud Wula Jalal gadduɗo ngal ɗon ballal noon ko ngal 1 million woni million taw ko haalisa ugguye ko ballal makko noon faade oɗon suka debbo biteɗo Fatimetou Samba noon ko miskino Allah kay ko miskino Allah baba makko noon ko joom charette jogui ko charette baba yeyata ko ndiyam nene makko noon kala jamma heewade ko cakri muɗum walla baasi ko ɗum woni ko heewi yeyde ko hen tigui woni koɓe guuri kon paami tigui ko miskineɓe kamɓe noon kam miskinagal ngal foof haɗani kanko Fatimetou o janggude kay haw wawi hebde gelɗo kawguel taw kadi ko kanko yalti major holirama kadi wonde guurel makkogel to jeeya to wuuro ngo woni sara boutel mita ina sara boutel mita wuuro ngo wiyete ko uggey noon tawe kilométre uji sappo hakkude muɗum e collège haɗa kala suka kala nde o fini subaka kanko Fatimetou o kiloji métre uji sappo omo yara koyde kilométre sappo kadi omo artira hay lawol gotel kay o meeɗa hollude hen tampere makko ha Allah jarni tampere o heeɓi baccalauréat makko taw kadi ko kanko woni major classe mabɓe kala oɗon noon kanko oɗon noon docteur biteɗo Mohamed Mahmoud Wul Jalal kañum woni mbiɗen komi président communauté Mauritanie naɓe wurɓe to Koyte holliri tigui ko gam weltare kaye e andude kay yidde ɗoftude oɗo suka debbo kadi ha wawa jokkude jangde mum hano hannirta ni ko ɗum addani ɗum wadde ngal ɗon ballal Fatimetou noon holliri hen weltare mum mawde no feewi o jarni tigui oɗo baɗɗo ɗeɗo gueɗe paydude no feewi ko noon kadi omo yetta omo jarna omo duuno jinnaɓe makko kaya wawɓe kaya hokkudemo fartaŋe haw wawi janggude kono noon kadi omo jarno omo yetta professeur uji makko waɗɓe mo encadré ha ko heeɓa hen ko foof tawi ko sababu men eɗen mbiyama tan dogorto jamma ha joni ko leydi Mauritanie keɗoɗen laamu leydi Mauritanie ɓe kolori tigui eɓe jogui kulhuli ngakkede kay ko wiyete céréal woni fariŋa guila kay lew guila kay laamu leydi Russie holliri wonde koko dartinta kay à partir de ñalawma hanki o 17 juillet 2023 kala ko wiyete importation blé woni ittugola blé caggal leydi taw ummorto koto leydi Ukraine ummorto faade Afrique koɓe dartino ɗum ko sifande noon o sifo Russie sifodirno e dongre Afrique nden sifande noon ko Russie rokkunoɓe yamirore kayya wonde oɗon blen on nden sifano tigui ko guila lewru juillet 2022 guila kene wona hitade joni noon beele kay batuji ne mbawa yaade toon addude gawri ndi hinde blen nannude nder dongre Afrique nden sifani noon nde waɗi expiré guila ñalawma hanki o 17 lewru juillet 2023 leydi Mauritanie noon ko ene holliram tigui 18% e blé mo leydi woni tigui gawri guem ha mo leydi Mauritanie heewa hutorade hollirama tigui ummotto ɗumum ko jiggoto ummoto tigui koto leydi Ukraine tawa to ummima leydi Ukraine ɗum heewi rewde koye to ɓe mbiyata mer noir woni maayo ɓalewo e oɗo saaha joni gon maayo ɓalewo noon ko leydi Russie ko kañum fawi hen juuɗe mum holliri tigui wonde hay bato goto yaltata yeɗeɗele kewɗe noon leyɗele mawɗe kala e leyɗele Afrique jonnani goɗon miijo ngo Vladimir Poutine ƴetti ha joni kabaruji men ɗemgal Pulaar to leydi Sénégal paaɗen to leydi Sénégal jeen ha to Madina Gounass noon teskama ɓen taw ko dental Madina Gounass naɓe yanoɓe hijjore e tigore mumen kene wona joni guila kay mbiɗen kene hijjore fuɗɗi ɓe garti no hannit ni ɓe garti e dow jamma e kisal man ketto cimtol musidɗo men siri men correspondant men Amadou Sambalo assalamu aleykum.
warahmatullahi taala wa barakatuhu. Ghalii Abuu Bah mi salminima feewi mi juurimama mi salmini dendagal weltare TV weltare ɗe fulɓe andu diine ma kabruji men ɗo e wuro teddungo Madina Gounass ɓeɗo ganduɗa ko hajjiyankoɓe Temple Daka mo Madina Gounass eɗen gandi ɓe mbayninoma ɗo e 1 juin e jawtuɗo Allah noni ɓe garti e dow jaam e cellal kisal kamɓe kala noon caggal nde mbayiɗo 1 juin ɓe jeehi toon to Madinatul Munawwara ɗo ɓe gadiri fodde yontere walla balɗe 10 ɓe mbaɗi ɗon caggal mbondu ɓe toon to Makkatal Mukarrama dendagal ko fonno waɗede e jogli hajjuɗi ɓe mbaɗi ɗum ha timmi fodde 350 hajjanke mo dental Daka mo Madina Gounass nawno toon kamɓe kala ɓe jeehe jaam ɓe mbaɗi golle e dow jaam e cellal kisal e gardugol ceerno Bachirou mo ceerno Alaji Amadou Tidiane Ba kala nokku moɓe gone yaade kala oto en waɗi yimɓe gonɗa wonɓe hen ene cifanoɓe ene kalnaɓe nokku moɓe payi o holko woni toon so yettama holko foti gollede toon so joni so jettima tan taw kadi gayni andude holko foti gollede on nokku ko ni wora haajo gafe e dow jaam e oɗo alat ɗumde ɗo ɓe gadi ɗo e nder wurtungo Madina Gounass kamɓe kala eɓe celli eɓe kisi eɓe jaam e ñalawma mo ganduɗa ko altine o ɓe mbawi wiya yetta ɗon ɗo galle ceerno kama jenagal hajjiyankoɓe Madina Gounass ɓe kala e kuuɓal so jangtade e yeeso ceerno e yeeso dendagal fodde koɓe jeehi koɓe golli toon e ko mbadda toon guila yoga e gueɗe ha timmi caggal muɗum ceerno weltima hen no feewi rokki ceerno Ibou ceerno kañum ko jangtima holli weltare muɗum on tigui baba Abdou Kane ɓeɗo kala ceerno yamriɓe goto kala yoɓi hen konngol muɗum wonniɓe weltare mawde no fewi no fewi ñagam Allah kadi yanoɓe hikka yo Allah hokkode ruttotade ɓe jahama kadi yo Allah rokkuɓe kadi kamɓene kadi yaade toon e dow jaam e cellal kisal ko musidɗo moon Amadou Samba Madina Gounass fewde e weltare fulɓe andu diinema. Allahumma amina seydi Lo Amadou Samba Lo allahumma amina eɗen mbiya tan Allah na wawi hitande mo wuuri nde mbawa tigi jeeyede e ɓeena yahoɓe taw ko jaadi koye dentala Madina Gounass tawi kadi ko enen poti yadude kabaruji men e ɗemgal Pulaar to leydi Sénégal ha joni to eli keddoɗen hono médecin goto joom clinique taw ko clinique clandestin woni clinique mo rewani lawol mo heɓani kayit kay alda e kayit yamirore o wiyama teeba o wiyama tebɗon e oɗo saaha mo tawi juuɗe police to commissariat spécial de Touba clinique o noon tawate koye nder leegal bitegal Darou Gouds de Touba joom clinique o noon inde muɗum wiyete somi tigi koye alkulala ba yettode makko noon ko jon o nanguira noon ko pingude neɗɗo goto mo sellano garno ɗum o pikkiri ɗum o hokkiɗum pikkire guila nde o hokki on pikkire noon on mo sellani wiyeteno inde mum wiyeteno ko MC Fall yettete ko Fall yaranno koye duuɓi 35 nden noon kanko docteur John o pinguimo rotere guila o pinguimo noon e teskama tigui on noon heeɓi musalla caggal ɗum rotere mum ñamre ɓusande musa no fewi ha wonti ñawande nawama noon e nder hôpital uji kewɗi ko wayno hôpital mo Grand Yoff nawama ha to hôpital Fann nawama ha to hôpital Cheikh Ahmad Khatima caggal ɗum artira sakkitiri tigui ko hôpital mo Touba ko nder hôpital mo Touba ko heno hawri ela jala to hôpital Matalaboula Fawzeyni mo Touba ko heno hawri la jala ko ñande aseta ɓennuɗo o ko fawa tigui ñande aseta ɓennuɗo o ko ñande hen tigui famille makko felliti portude plainte wonande kay oɗon joom clinique ono kadi holliri wona ngol lawol gotol meeɗi pikkirde mum teskama noon oɗo sago ko joom clinique o tawama tigui hay kayit goto to banggue autorisation ala mo jogui kay wadde ko wiyete clinique ha komo pikkira ha yimɓe ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen to jeere okkas nde Touba koko yurmini waɗi toon ko commerçant goto biyeteɗo G omo yette genge umminoɗo kay to wuuro wiyete Gundiana garnoɗo somade to jeere okkas talata hande o sanga midi ko ɗon tigui to darino o woƴiti o yani e leydi o hawri e ladiala omo yaranno e duuɓi 50 e duuɓi 6 on paami tigui ko malaise heeɓimo ko ɗum yoɓi fittanu makko ndena laamu ngu noon dadi ɓe nani ɗum ko ɗon tigui gaari mbaɗi kostamu en ko nin koɓe faabu kañumen gaari ƴetti ɗon goski nawi ɗum to norgo mo hôpital Matalaboula Fawzeyni enquête noon udditama hen ha joni ko leydi Sénégal keɗoɗen jeena ha to Kédougou noon
ko gasowo kanŋe gasanoɗo kanŋe goto malinajo gonnoɗo kay e dow moto mum o hinde tricycliste woni motoji baɗoji koyɗe tati ɗen ko ɗen tigui o wonnomo wonde sehilaɓe makko ko on wasi fittadu mum on wasi fittadu makko noon ko nder commune wasi fittadu makko ko nder commune mo Sabo Dolla e département mo Saraya o wonde noon mbiɗen koye sehilaɓe makko ko jamguila ƴiwonde kañum tigui woni ko yane makko woni foudre ko ɗon hen wasi fittadu makko dadiɓe noon notitima hen mbaɗi constat mumen ƴetti goskiki nawama to morgo ha joni kabaruji men e ɗemngal pulaar to leydi Sénégal ha joni ko altine hanki sappo e jeeɗiɗi lewru morso 2023 député ji woni sarɗiyeji suudu sarɗiyankoɓe nde leydi Sénégal mbaɗano convoqué ɓe nodduno taw koye he ñaare to woni urgence ɓe noddirno noon ko yoɓe gara yurnitade ɓe memtorade kay ngallo kuulal tunorgal walla ngallo kuulal ngala 87 ngan miijo noon addini mette hewde no fewi e inco ha tengti noon to banggue lundiyankoɓe hewɓe mabɓe noon miijuno kay wonde hoorejo leydi ndi ala ko woni yidde mum e fandade mum so wona kay libde woni tigui wadde dissoudre assemblée nationale o kanko Macky Sall hoorejo leydi ndi noon finalement o feli tigui wadde retiré on texte ha laaɓi o haytini ɗum Mimi Touré noon ko debbo dawrugol meɗin wonde hoore jagorɗe leydi ndi e oɗo saaha joni ko lundiyanke gana e nder laamu leydi Sénégal o holliri hen weltare makko mawde no fewi o holliri kadi kanko foof e wonde lundiyanke o weltinima Macky Sall ko addi kay ko adda ɗum haytude walla tigui ko adda ɗum ruttade caggal e ko fati e ndeɗon toɓɓere o holliri noon so tawi kay ɗum ɗon haytiri ko Allah cuusala e darde ɓeɗon sarɗiyankoɓe woni député ji ɗi kala ɗum noon omo yetta omo jarna dendagal député ji landa suudu sarɗiɗu kala guila ɓe lundiyankoɓe ha e ɓenna bokko yakar naɓe kala ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen cettala bitegal F24 ko diɗɗal dendigal dendagal ɓen lundiyankoɓe ɓe jadani e laamu Macky Sall ɓe mbaɗi e rango faade dendagal Sénégal naɓe kala wonde eɓe ɗamini yuɓɓinde seppo mabɓe molantego Allah taw ko seppo jaam yamigo gona seppo noon ɓe ɗamni wadde ɗum ko ñande aljuma no gasigo lewru juillet 2023 mujibu seppo ngo noon ko namdade goppirgol dendagal ɓen witeɓe les prisonniers politiques woni naggaɓe taw kamɓe ɓe mbi ɓe nangueɗa ko banggue dawrugol koto Ziguinchor paɗen ko adi keɗen jabbo musidɗo men Amady Saga Kébé étudiaji université ɓe Assane Seck ɓe Ziguinchor ɓe jippima subaka hande kadi e boli wadde seppoji mabɓe hanki kadi ɓe jippinoɓe uddino boli kewɗi ha ɗum waɗino embouteillage uji kewɗi landa ha waɗi hande kadi teskama tigui hande kadi teskama guila 11h eɓena daari e boli eɓe mbadda tigui coɗmami cottumami e dadiɓe ɓe hinde police sara nokku biteɗo ouage ɓe kolliri noon kamɓe étudiant ji ɗi so wona kaye laamu ngu waɗi kay ha timmi ɗi gayma ha laaɓi worti ɗiɗo sappo e ɗiɗi amphithéâtre mon tawateɗe 150 baddi 150 place e bâtiment mo biyata logement étudiant ji tawateɗon tawne wawi wadde ha temedere capanɗe joyyi leeso woni li so wona ɗen golle kay puɗɗade guila 2015 so wona laamu ngol ummini ɗum haaɓe keeɓi yakare ɗum ɗon koko gasata kay kamɓene ɓe dartinta ɗiɗon seppoji mabɓe on paami tigui ko haggeji mabɓe ɓe namdini laamu ngu wattata tigui hakkille mum e mabɓe haaɓe mbawa hebde nokkuji toɓe janggi e nokkuji toɓe mbawi hodde kabaruji men ɗemgal pulaar ha joni to leydi Sénégal ha joni to Ziguinchor jabɓuɗen musidɗo men seydi men Amadou Sa Kébé assalamu aleykum wa rahmatullah. Salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ghalii Abuu Bah salmitama e dennangal hettoɓe Weltare TV. kabaruji garanɗen ɗo e nder Ziguinchor eɗen gandi maire Ziguinchor Ousmane Sonko kanko de o noddino holɗum Ziguinchor e département Ziguinchor omo yiɗi wadde projet o wiyete ko borok noon koye ɗemngal mabɓe o joftini omo ewnino noon Ziguinchor e département Ziguinchor kala ɗo neɗɗo woni gorko e debbo yo addu ujunnaje 10 ɓe ndendina ha wona milliard uji 5 ɓe puɗɗo oɗo projet soɓe mbaɗi ɗum hankanti ɗalle gonta yaade caggal leydi sukaɓe gonta yaa e maaji gonta rew e jeeri hankanti yimɓeɓe mbawa gollade réseau meɗen wawa yarude yeeso o so yeehi ha ɓooyi min dennagal Sénégal ma hurtitin ɗum e ɗiɗo liggeyaji kamɓe fof ɓe ngara ina wayno noon ko noddiɓe ko ɗum naatani noppi mabɓe fodde lebbi 4 joni ko rendina ko ɓe kolliti wonani hay temedere ujunere ɗum noon eɓe ewni population o yo waw ara notade
goto fof adda ujunnaje 10 o wino ko fodde temedde ɗiɗo neɗɗo o sohli gorko e debbo ina wayi noon ko daña ko ala fayida sen umima ɗon je hen to e Sédhiou ina wayno parti socialiste kamɓe de ɓe noddi militaji mabɓe wonɓe toon ɓe Sédhiou e diwan Sédhiou yoɓe mbawa ustude dille ɓe deƴƴa ɓe keɗo leader mabɓe holɗum Aminata Mbengue Ndiaye e président de la république ha yaltinanaɓe candidat taw ina yoniɓe so ina yoni ɓe jaada hen so yonani kamɓe mbaɗa muuma mabɓe jalta ɓe ƴeewa candidat mabɓe eɗen gandi Benno Bokk Yakar wonɓe ɗo e Ziguinchor kamɓe ne ɓe kolliti président de la république hunde nde de leeli eɓe jiiɗi noon sono yaltina candidat yataw noon haqqillaji mabɓe nani hen yataw ɓerɗe mabɓe nani hen so ronki ɗum so yaltini candidat moɓe belaka kamɓene koɓe waɗoɓe muuma mabɓe ɓe jaara banggue so tawi en ummima ɗo eɗen gandi en noddino ɗeɗo balɗe eɗen kalano haala vaccination covid 19 jawtuɗo o ina wayno ɓe kolliti lewru e balɗe 10 koɓe noddi yimɓe ɓe ko hay goto notaki hen sukaɓe garani mawɓe garani ko réseau sociaux no wonɓe caggal leydi ɓe nanni holɗum haalaluji men vaccination wiiɓe yimɓe hoto vaccino ɗe kala vacciniɗo ko maayo so tawi ka ɓiɗɗo gorko a vaccinima a wonta dañi ɓesgu so tawi ka ɓiɗɗo debbo a vaccinima a wonta dañi ɓesgu so tawi ka mawɗo aɗa yahanno a wonta ya a waɗat paralysé ɗum noon guila nde ɓe kaali fewde joni ina wayno hay goto notaki e vaccination o ɓe kolliti noon population yo gar baskino ko ɗum ɓuuri wawde naftede ɗum noon Weltare TV musidɗo Ahmed Issa Kebe gorko mboto kabruji ɗo fuɗɗo radio Zik FM jokkondude e Ghalii Abuu Bah yallah to walde jaam allahumma amina seydi Kebe golle ma jooɗi peewi so tawi en ummima toon to Ziguinchor paɗen koto leydi Mali jen ha to Kucala altine hanki 17 lewru morso hitande ujunnaje 2023 ko accident musto waɗi to nokku biteɗo soro basso ko bis transport en commun taw ko taw ko société jara transport ko kañuma firɓodiri e minicar goto taw ko minicar armé firɓodiral ngal noon waɗi ko sanga 13 heures dow route nationale numéro 13 ene tawe accident oto waɗi toon noon ko 29 kilométre hakkude mum e Kucala waɗi neɗɗo goto noon basɗo hen fittal mum waɗi kayit 10 ɗo neɗɗo barmuɓe hen matériel kewɗo boni hen protection civil en noon woni tigui koninkoɓe faabo kañumen notiti e accident o ɓe mbawi ƴettude dendagal gañiɓe ɓe kala e mayɗo o ɓe mbawino ɗumen to nokku biteɗo CRS mo Kucala ha joni kabaruji men e ɗemgal pulaar to leydi Mali ha joni ñande alkamisa 13 lewru juillet 2023 nde gonɗe ɗo maison des aînés de Bamako jaɓɓima cérémonie ko fati kay e lancement woni puɗɗugol campagne taw on campagne noon koko fati kala consultation woni tigui holkisade taw ko e mbadi ophtalmologique woni tigui ɓeena yo holkisade yimɓe ƴewde so tawi kay ene gondi e rafi guiteji tawi kadi ene yaada e opération ngaji woni fodɓe opérede kala tawa ene opéré hen ɓe kolliri noon ɓe kolliri noon ɗe noon golle kala guila e banggue consultation ha to banggue oppirde guite ɗe kala ko gratuite woni ko waɗata ko catala bitegal noon PAM woni tigui conseil national des personnes âgées ɗi Mali wondude catala gongal ene wiye PNSO woni programme national de la santé oculaire foof noon taw koye ballal fonds de solidarité islamique pour le développement ko boña wiite noon ko kañumen tigui mbawi walludeɓe ha ɗeɗon golle mbawa fuɗɗade hano hannirtini ɓe kolliri noon woni fandare mabɓe ko wadde consulté woni holkisade ujunnaje jeegomo neɗɗo tawa kadi ko sikkaɓe wonduɓe e guite e nder ɓeena ujunnaje jeegomo noon hen ujunnaje ɗiɗo ma mbaɗe opéré taw opéré woni opération ma mbaɗe opération so tawi guite ɗe ne poti opéré ha jomumen mbawa wattude yiide hano hannirta ni tawa kadi foof mbiɗen ko gratuite woni hay ɓuuru yoɓetake koto leydi Tchad udditen kabaruji men en laamu guila e nder lewru octobre seppoji gulɗi jaw mbaɗino e nder leydi Tchad taw kadi gondani e yamirore e noddago landaji lunda e nder leydi Tchad nde yoga guure mawɗe yimɓe hewɓe noon nagganoma cokanoma hen ko hoorejo leydi noon altine hanki o hoorejo leydi Tchad hono Mahammad Idrissa Déby Itnou o yaafima 10 prisonnier yo goppite ha laaɓa woni tigui e mbadi grâce présidentielle musidɓe tedduɓe gasi ha laaɓi ceer ko ɗum ɗo wonno komin tongat noon kabaruji mon e ɗemgal pulaar ɗo e habridde he ko musidɗo moon sehli moon Ghalii Abuu Bah to Madina Gounass wuuro teddun ko Amadou Sambalo so tawi koto Ziguinchor ko Amadou Issa Kebe en nanggani en karallagal ha mbawan yiide banggue nata ɓossoje ko miñumen sehli men Saydou Abou Bah kettimalaki jaam yo jaam Allah jogom jogo on